Allah newnani en kadi artude ɗo mum e hikka e yaade sallallahu alayhi wa sallam ewa gonɗo woni lawol men nayaɓiwol ewa e yaadude e julde alhamdulillahi rabbil alamin ɗum waɗi eɗen ɗo hannde e aéroport Dias aéroport mo ngannduɗaa ewa ko ɗon yimɓe ndewata faade Madinatul Munawwara eɗen gondi e dendagal jaaɓe Allah fodɓe ɓe Allah yiɗi hikka yo jaadu e meɗen faade e nda sa sallam koɓe capanɗe jeegoma neɗɗo won hen ko yeehi to aéroport mawɗo to alhamdulillahi rabbil alamina eɗen ganni yi waynade ɗo yaade juuro yaade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e dendagal eɗen nawori dendagal Sénégal naɓe e dendagal julɓe fof ɗo mbawi wonde eɗen barkinoro ɗum eɗen jettira ɗum Allah nde Allah limti en e ɗum eywa hande ngolɗo noon kadi keblugol kesal e fondation Ceerno Ahmad Baro keblugol kesol e dadagol kesol eywa e fellidde ɗumnude ɓerɗe eywa ɓeɓe nawata ɓe e fellidde tampande ɓe taw ko saabu Allah e gollande ɓe taw ko saabu Allah ngolɗo ko keblugol kesol ɗum waɗi eɗen jetta Allah keblugol ngol hunde foof kanko Ceerno Ibnu Omar mo ngannduɗaa ko kanko ardi fondation o omo woni noon e nder groupe ndimbal ewa voyage omo woni e nder ɗum omo waɗi dadugal kesal e feere hesere e doole kese ɓe ngannduɗaa omo firmande Allah e nalaaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam e firmande alɓe Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu e nder ɗum ɗo golle wona omo naati hen hay mum ko tampande en ko fof ko spécial ko waɗi eɗen mbaynoɗo eɗen ñaagi wawde dangal Sénégal naɓe e mbaynoɓe ene mbaye to nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen ñaago Allah yo Allah waɗan en oɗo hajju ɓuuri moƴƴude e hajjuji jawtuɗi ɓuuri timmuɗi ɓuuri jaɓede dendagal meɗɗo yaade hajju fof eɗen jetta Allah eɗen jetta ono moƴƴi heddiɓe gaɗal yo Allah newnan ɓe yaade Allah newnan artude kadi e jam inchallah salminimi jorima assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi ceerno men Ceerno Tidiane Baro ceerno men Ceerno Ahmad ha joni ko yettude Allah tan oɗo fayide ko fayida mo ngannduɗaa ko fayida dental ko fayida kadi ɓesnowu ɗum kadi ko anniye ceerno men Ceerno Abdoul Mansour Baro radiallahu taala anhu gila e gurdam makko ko anniyaji ɗo jogino alhamdulillahi Allah yettini kadi anniyaji ɗi woni ko ɓesmu makko reeni ɗum kañum woni hen e yamirore ceerno men ceerno Cheikh Tidiane Baro ko ceerno men Ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu en jikki Allah no feewi wonini en weltare alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah nan won e jaam artira won e jaam sabu barke sallallahu alayhi wa sallam waɗa haji jaɓaɗo yo Allah jaɓaɗe fof jaahi rasulullahi usiba moɗon Ceerno Ahmad Baro assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh